النبي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique sondaniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓattaake bindaɗo mawbaare sappo e tati korse hitande ujunaje nogas e tati ɓataake men fayti koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada rokku men needi e pinal ha mbawɗen wurdede musidɓe tedduɓe musidɓe worɓe bandiraɓe rewɓe on calminama on juurama on jettama Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée diaspora o kala ɗo gonɗon hettotoɓe jewte meɗen tarihaji annabaɓe ɗo gonirɗon kala kisal ɓural nden kayiyaji nde yo duumoye men enen kala bi jaahi annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam ceerno Khalidou alhamdulillah en garti hande talata jokkande bandiraɓe tarihaji men tarih annabi Moussa hakkumen ndi gaari bondi woni firawna eɗen jokkanaɓe ɗum hande kadi inchallah kono kadi en teski oɗo saaha nguleki ne heewi e nder diwnuji men ɗo bandiraɓe rewɓe gone sara katane ɗe katino gay wulde ngue jeygen way wulde ne ndefa bottare hirande mo jiiɗa kala ne leeli ne wicco ndiyam allahu akbar yo Allah yommen moƴƴere yoɓɓen e nemaji mum ɓe jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko mo ndulmaji dembe ha to galle Aboubaydi Saar sa yiɗi nawamo ha to wudduru ha to tiggere to tawite wela kosam yo duusugo ɓooy nde tawno kon duusoɓe duwoji moon ne jetto ñande kala yo ɓooy dande welnde nde ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga mo jomiraɗo rokki hande wawde fentude baruji belɗi mo dande mo yuli seeki duule naate windere koɗo men ko ceerno Khalid Abdullahi Sy kumpitowo men ɗi tarihaji labtuɗi juɓɓuɗi jaaduɗo e jamanu ceerno Khalid gorko mo soringo bisimilla maɗa calmina bandiraɓe natnen jewte meɗen ceerno Khalidou ceerno Khalidou assalamu aleykum wa rahmatullah ana e annabi mo Allah julno sowona yasin ɓurɗo winde waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu seydi Sar mi salmitimama mi weltanimama e ñaguima Allah subhanahu wa taala yo weltano en enen e dendagal julɓe en jetti Allah Allah moƴƴanɗo en kadi wawde artude ɗo hande e jokkude jewto men e gownoɗen wadde e saaha kala caggal yettude Allah en juuli e nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa so wonano on en godetaki saka dañen ko dañƴen kala kono en gardini e calminali ɗi kala jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e ɗam ɗon gurdam jinnaɗo men gurɗo en calminimo en juurimomo ɗo Allah waɗimo gurɗo waɗimo ko moƴƴo waɗimo cawɗo ko moƴƴi cawtowo ko moƴƴi waɗimo jokkowo enɗam
taw kadi kala ganduɗo ko kalɗen ko ene andi en gona fefindiɓe en gona haalɓe ko weeli en o wiyete ko Dieynaba Abou Tafsir Mamadou en ñaaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko yo Allah moƴƴin battane makko yo Allah hokkuma sago makko yo Allah wanmo e welede mum en duwanima jinnaɓe men ruttiɓe nde Allah hebbinta e mabɓe yurmede muɗum yo Allah moƴƴanɓe toon yo Allah wattuɓe moƴƴuɓe kono noon en calmini ceerno men taw kadi ko giɗo men taw kadi ko sehil men taw kadi ko cirlodiɗo men taw kadi ko jinnaɗo meɗen taw kadi komo hoolare mawde woni hakkude men e mum taw kadi ko moƴƴonowo kala en taw ko dewowo Allah dewnowo Allah taw ko jiɗɗo moƴƴere jiɗanɗo kala en moƴƴere taw ko nehowo pittali ruttuɗumen fewde Allah subhanahu wa taala janguɗo jangguinowo deftere Allah e sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam newiɗo newaniɗo dendagal tagore Allah o wiyete ko alhajji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye ɗo soringoɗo en gari haɗo galle ɗo en calminimo en juurimomo en ñaaguimomo du'a u kamɓe yaafuya en ñaaguima Allah nde Allah rontintamo ɓesgu ngu Allah rontini en ñaaguima Allah yo duusugo ɓooy sago makko no yiɗirni yo Allah waɗir noon barke annabi sallllahu alayhi wa sallam caggal ɗum en calmini dendagal jaatigueɓe ene jeeya hen ceerno Ahmadou Diako taw ene tawe to Argentoy e wuuro Paris ko moƴƴo yo Allah hokkuma yaajede nde wonnoon ko jaatigue yimɓe kala Seydi Diago caggal ɗum en calmini dendagal almudo ɗo woni kono en gardini ceerno Ahmadou Ba ɗon ɗo wuuro men Tarab e ceerno Mamadou Kane jeeyaɗo to Sadel koɗɗo to Tarab kono noon e oɗo saaha amo tawe e jillu makko to wuuro men Sadel caggal ɗum en calmini jaatigui meɗen taw ko moƴƴo tedduɗo teddinowo ene wiya Ifra Sow ene hoɗi to wuuro men wiyetego Elbeuf taw koye Normandie kanko e joom suudu makko Hawwa Sow kono noon omo sawnodiri mawniki ne wiye Seyni Karfa Sow e joom suudu mum ene wiye Aissé Soumaré ɓeɗo de ko moƴƴuɓe Seydi Saar ɓe ko jaatigueɓe men moƴƴuɓe teddinɓe en no fewi taw noon eɓe catodi e woɓɓe nen toon ko wayno Hammadou Gueye en ɓe gasata Ousmane Ndiaye en kamɓe fof en calminiɓe caggal ɗum en calmini jinnaɗo men moƴƴo ene wiye Oumou Touré taw ko koɗɗo ɗon ɗo wuuro men wiyetengo Évro taw omo sawnodiri kadi e bañi men debbo onne kadi ko moƴƴo battuɗe men hakkille ene wiye Hawa Konté ene jeeya to Dondu kono noon e hoɗi wuuro men wiyetengo Évro en calmini dendagal jokkodirɗo e men en mbawa limtude en ñaaguima yaafuya kala mo en kalani wona yidde men kono alay saago woode limtaɓe mbawa lomtade heddiɓe Seydi Sarr mi duwanimama ko gonoma mi duwanade judde balɗe moƴƴude battane cellal kisal nden ka Allah keerika Allah waɗa barke ko jibina Allah hokken ñamde barkeji ɗi kala en duwanima julɗo foof yo Allah moƴƴan ɗum noon Seydi Sarr musidɗo ma guiɗo ma sehil ma Khalid Abdullahi Sy jetti Allah a lartiren ɗo hande ciftina en holto jarannoɗen e on ɗon saaha jokken golle Seydi Sarr bisimilla maɗa ceerno Khalidou golle ma jooɗi peewi ma dañ wiiɓe calminali ɗi ne keewi kono ko hen jeeya nde tawno salminadu ko duwaw siftorde guiɗo mum ko duwaw miccade jaatigui mum ko duwaw heptinde guiɗo mum ko duwaw ɗum noon kala dañƴo yo hifton gueɗo mum yo siftor guiɗo mum kadi yo miccu jaatigui mum ɗum noon ko fulɓe mbiyata ko laana kam ko heewi ko foof mboɗo salmina kaari ne heeƴen ɗum noon enenne calminali ɗi ko hen jeeya nde tawno ko ɓen tagui en joɗade ɗo ko yimɓeɓe tagui en wonde ɗo ko yimɓeɓe tagui men yewtude goto foof to woni noon eɗen tini ɗum eɗen keptini ɗum inde mum haale ina wasa haale ceerno Khalidou haade men yettade ɗo jaranɗen ɗo mi ara seeɗa e rewɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe rewɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe e worɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe ko dariɓe guila 2015 aɓe duusi ɗeɗo jewte ceerno
eɗen jogui bandiraɓe rewɓe nana e nder weltare ɓiɓɓe fulɓe darde mabɓe ko yonde tabinde so wiyama dinguirɗe ne kewi cakande wona weltare ɓiɓɓe fulɓe alhamdulillah ko dinguiral ganduɗa guila 2015 ene jeeya dinguide gadiɗe ha ɗo henna kala gonnoɗo henne hen ko jewte jaam ko jaleɗe ko pijirde kadi dewle kumama hen ɓiɓɓe innama hen golwole mawɗe mbaɗama hen balle mbaɗama hen jaydiyankoɓe keblama hen won gueɗe kewɗe mbaɗade hen ɗum noon moni kala ɗo woni ene foti wattude haqqille mum e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe musidɓe tedduɓe ari tan ko wallude fulɓe naftoraki fulɓe ari ko naftude ko ari naftude noon foti ko wallede ha ɓeydo wawde nafta ko hunde jarde accude haqqille ceerno yo Allah yob yaadiɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe e rewɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe e worɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe sen mbiyen limto o tan en limto en juumat kono kam fof ɓe callinama ceerno Khalidou Jibril ariɗo Firawna ɓe gardi haɗo Jibril wimo windanam ko kalɗa ko guila mi yejjidde bewɗo fooɗi kuɗol mum fooɗi kayit windi gayni holko wi ɗon Jibril e holko Jibril wimo ɗon ceerno Khalid ɗon jarano ɗen. Waleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama kadi no feewi kadi ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui goppirno ɗen to Firawna windi e kayit ko Jibrilu yamirnomo o ƴetti on ɗon kayit o nawi to annabi Musa holko winduno e kayit he le en kaalino ɗum ñanden kanko Jibrilu en kaali nde hankadin annabi Musa hollimo kawiseje ɗe Allah tottunomo ɗe foof so wona yo layru ndu ko ndun tan heddi o suwa taw medde kono noon kala kawis mo annabi Musa adduno on ɗon kawis yettimomo kanko Firawna kono noon hay sinno o huuli caggal ɗum bewre nde arti e on ɗon saaha kanko Jibril o jippima e Firawna e mbaadi neɗɗo o namdima Firawna ko lamdi ɗum ko maccuɗam e nder maccuɓam garmi ko namdadema habaru makko mi neminimo mi lamminimo mi hokkimo jawdi kewdi kono noon o mawnikinima e yam o bewi o yeddi haqqam e makko o yeehi o wattini noddirede indam tawi ko min halfimo Jibril wimo dani te kadi o wi ko dañi ko foof caggal ko min hokkimo ko kanko hokki hoore makko o wi kadi min mi waɗananimo haydara Firawna jaabimo Allah bonni o maccude jaasi o ko ni wayi on saha noon Jibril wimo joni so tawi ko an wonno mo kalfuɗa waɗima ni joni holko wonata jobdi mum ndi jogorɗa yebde ɗum an e on ɗon saaha Firawna hebbiti wi sinno ko min wonno sinno ko min wonno ɓaade wonani min noon bisimilla kono so min wonno on joolanmi ɗum ko e maayo Seydi Saar a yi ñawore Firawna Jibrilu wimo sinno ko an wonno oɗo maccuɗo caliɗo gonɗinde nema mo jomum waɗani ɗum an so an wonno an holko ñawata e dow makko sinno joni ko an o salanino Firawna hebbiti wi sinno ko min wonno mi yoolatmo e maayo ko e nder maayo joolanmomi Seydi Saar konngol arti e ma e on ɗon saha jokken golle ceerno Khalidou Firawna wi koye maayo yoolatomo so kañum wonno bandiraɓe men rewɓe e musidɓe men worɓe e jinnaɓe men wonɓe ɗeɗo caaleje ene bicco ndiyam ngam ki nguleki eɗen duwa e jomiraɗo addu ɓuuɓol nde tawnoɗo saaha ko saaha nguleki mawki ceerno Khalidou mawki consulatruji dokkata ɓooɗe glace pormata sukaɓe nana ngulla mawɓe nana gande koye men jottako ɓaggotako min dusirimo ɗon oɗo tarih
beele mbawon muññidde koye moɗon ceerno Khalidou Firawna wi so kañum wonno yolatamo koye maayo holno jokkirde jokki hakkude makko e Jibril. eyyi mi salminima ceerno Abdullahi Seydi Saar. eyyi ko ni tan e on ɗon saaha Firawna wi so min wonno ko e maayo jolanmomi, Jibrilu heɓɓiti wi aha minani ñawore ma nde ne moƴƴi, joni noon jinmi ko bindana kam ko kalɗa ko e kayit taw ko jungo ma bindirɗa ko bindi maɗa, ɗum jinmi. ñawore kalɗa ɗo nene moƴƴi, mboɗa yaadi hen ende selli kadi ende hawri e golle ɗe o gollata ɗe, kono noon jinmi ko bindana kam e kayit beele wona ɗon mi wasi jidde. e on ɗon saaha Firawna bajo fooɗi kayit, o fooɗi kuɗol makko, o windi e kayit on ɗon ko wi ko wonde oɗo so kanko wonno o yoolat ɗum, o windi o totti Jibrilu kanko Firawna. e on ɗon saaha Firawna ƴetti on kayit mo windi totti Jibrilu nangi on ɗon kayit yalti. nde o yalti galle Firawna tan o hucci galle Musa alayhi salam, nde won noon ko kamɓe gondi e leydi gotiri kadi ɓe goɗɗodirani no fewi. e on saaha o yetti Musa kanko Jibril, o habri annabi Musa ko haaldi e Firawna ko, o wi mi yehi to Firawn, mi namdi momo kaza e kaza e kaza, ɗum e ɗum e ɗum mi namdi momo, kanko ne o jaborima mi ni e ni e ni, min gari ha ɗo o anda noon ko lamdoto momi ko kanko woni on ɗon neɗɗo jogorɗo yo mo wi yo yoole o anda ko kanko. joni noon Musa mi namdima Firawna so kanko wonno oɗo maccuɗo Allah jasɗo, so kanko wonno, kanko halfi on, o yamiri on ko kalɗen ɗo ko foof on jaɓani, holno watta ɗum. o wi kanko so kanko wonno o yoolat on ɗon e maayo. joni noon ɗiɗo bindi ko bindi makko ko kanko windi, nda wona yi e ndeke kanko o handi ko e yoolede. o ƴetti kayiɗo kanko Jibril, o totti ɗum annabi Musa, o habiri annabi Musa dendagal ko haalduno e Firawna, taw noon Firawna anda haala ka o addi e mum ka ko kañum jeyi, ko ɓoccode hay hunde anda hen. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on ɗon sa'a jokken golle. est ce que ceerno Khalidou ko Allah wi kala mo tagi ma hollu ɗum dalil ha laaɓa, beele janggo yawmal qiyamati sa darima yeeso makko ala hujja. ay tan ngol ɗo pittol ngol Firawna tuufa, kanko Jibril waddi kayitol ngol o totti Musa, o wi Musa ko holto ɓe battindi ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol, mi weltima kadi e namdal ma. joni mbiɗa o tottimo kayit o haalnimo ko haalduno e Firawna, Jibril o haalni ɗum annabi Musa. caggal ɗum kanko Jibril o heɓɓiti, o wi caggal o totti annabi Musa kayit o wi Musa wimo nam, o wi Allah noon hankkadi yamirima ya guedino e ndiɗo leydi, Allah wima ya hirndu e ndiɗo leydi, Allah wima ya yaltu e leydi Misra hankadin, Allah wima ya immo e Égypte, Allah wima ya fa Baytul Miqdas, ya immo e ngoɗo wuro e ndiɗo leydi, taw noon aɗa yaadi e banu Israila en fof, tane en, ɓiɓɓe tane en e ɓiɓɓe jaate en e leñol ma, an ka Israila, kamɓe koɓe Israiliyankoɓe, Allah addirma ko faabadeɓe, a ari a woni ɗo fodde ɗiɗo duuɓi
a mankani ɗo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi joni noon ko adduna ma ko yonti adduna ma ko faabade banu israila en sa gasni faabade ɓe Allah wima ya yaltinɓe e ndiɗo leydi nawtaɓe to leydi toɓe jeeyato ittuɓe ɗo henna faruɓe Sham e on ɗon saaha Jibrilu yamiri annabi Musa yo ƴettu banu Israila en foof yaltin ɗumen leydi ndi kono noon ene satti no feewi kono ma wondu e ballal Allah yaltinaɓe taw ko e jaam so wona ɗum e on ɗon saaha hunde fof ko ɗum ɓuuri sattude caggal ɗum o haalni ɗum annabi Musa rendini banu Israila en kala kamɓe fof ɓe ndendiɗo makko o noddiɓe kamɓe fof o wiɓe e heemon ɓiɓɓe Yaquba e heemon tedduɓe e heemon ɓiɓɓe banu Israila en gandede Allah yamiri kam yomi yaltit e moɗon e jaltidiɗo leydi yen pa to wiyete Sham e on ɗon saaha ñande hen kamɓe wonduɓe annabi Musa wiyeteɓe banu Israila en koɓe 600 ujunere fawde seeɗa koɓe 600 ujunere fawde seeɗa nootiɓe mo ɓe ganduɗa ko gonɗinɓe mo ɓe ko ni ɓe poti e o wiɓe jomiraɗo subhanahu wa ta'ala yamiri en yo en kirndu jalten e ndiɗo leydi payen leydi mbiyetendi Sham ko toon woni leydi annabaaɓe ko toon woni lasli men enen ko ɗo jibine ɗen kono en jeeyaka ɗo ken arɓe ko tanen biyeteɗo Israila o tanen biyeteɗo Yaquba o mo ganduɗa ko ɓi mum Ishaqa on jibini ɗum ko Ibrahima ay on ɗon Yaquba ɓi Ishaqa ɓi Ibrahima on Yaquba woni Israila ay on Israila ko on nanni ɗo on nanni on ɗo kanko addi ɗon jaatiraɓe moɗon sibi ko kanko ari ɗo omo addi ɓesgu makko kala taw omo abbi ɓiyi ko biyeteɗo Yusuf annabi Yusuf Israila naajo gadiɗo nadda Misra ko Yusuf caggal ɗum o laamo yima o addi jinnaɗo makko ene wiya Yaquba nde ardi e dendagal ko jibini e ko tanni koɓe 700 ɓe ngari Misra ɓen 700 ko ɓen jibini dendagal banu Israila en wonɓe e leydi Égypte ñande Musa yaltitta e maɓɓe nootiɓe Musa ɓe koɓe 600 ujunere fawde seeɗa nde ɓe natata nde koɓe 700 ko ni ɗum sifori ɗum noon Allah yamiri en yen jaltudiɗo leydi Seydi Saar konngol arti e ma e on ɗon saha jokken golle. est ce que ceerno Khalid Allah subhanahu wa taala yamiri annabi Musa yo wat feere hirnda walla dawa yaltandiɗo hen leydi holko annabi Musa wadde yimɓe muɗum ceerno Khalid. Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama kadi no feewi e on ɗon saaha Allah subhanahu wa taala yamiri o dotti Jibrilu yamirore yo yamir annabi Musa yo yaltu ndiɗo leydi mbiyetendi leydi Misra e on ɗon saaha annabi Musa noddi banu Israila en o habriɓe ko Allah yamiri ko wonde yoɓe jaltu leydi Misra hankadin ɓe pelliti kamɓene yaltude leydi Misra taw koye yamirore annabi Musa e on ɗon saaha noon Allah subhanahu wa taala o waɗani annabi Musa ko feere o yamiri Jibrilu o wi Jibrilu wi annabi Musa kala walannoɓe e cuuɗi 4 kamɓe fof yoɓe ndendu ɓe mbalda e suudu woturu banu Israila en fof yo mbaɗ noon nde won noon Israila naaɓe e qibɗiyankoɓe kamɓe fof jillodiri e wuuro he
aɗa ara e galle ni tawa banu israila en e qibɗiyankoɓe en gondi e galle goto ɗum gasata e leydi mabɓe he e on ɗon saaha ɓe goniri noon ha ñande Allah wi yoɓe jaltu ndiɗo leydi kamɓe israila naɓe Allah subhanahu wa ta'ala o yamiri jibrilu yo haalan annabi Musa o wi annabi Musa kala israila naɓe waldannoɓe cuuɗi nayyi yo ndendu e suudu woturu kala israila naajo ɗo waali e suudu kala suudu ganduɗa kala huɓere nde ganduɗa kala nokku mo ganduɗa ko israila naɓe ɓolɓe goni ɗon emin jiiɗi andude ɗum minen maleykaji joni kala e mon israila naajo baldannoɗo e qibɗiyanke yo ɗum nattu yo ɗum dokko emin cohliɓe kamɓe kono alay saago paltodiron e mabɓe goɗɗodiron e mabɓe Allah yamiri kam yomi haalane onon israila naɓe mbalde onon fof e nokku goto gaccon cuuɗi qibɗiyankoɓe keddiɗi ɗi gacce qibɗiyankoɓe ɓolɓe gonda toon hay banu israila najo goto jogorɗo yaadude e Musa woto waldu hande e qibɗiyanke oɗo jamma garowo jonon maleykaji ɗi jiiɗi ko kala israila najo yo hettu banggue yaade israila najo e oɗo jamma kala qibɗiyanke yo waldu e qibɗiyanke woto israila najo jab waldude oɗo jamma hande e qibɗiyanke holko woni sababu o noon holko woni sababu oɗo peccor holko woni sababu maleykaji pecciriɓe ni henne kolliri ko ni jiɗiri kolliri ko ni Allah yamiri ɗumen ko woni sababu ko mayen kal Seydi Saar mi artirema konngol e on ɗon saaha jokken golle ceerno Khalidou Allah subhanahu wa taala kala komo waɗa o waɗata ko ha heeƴe haqqille ɓi adama ni saɗa haalda e mum haala ɗum ko heƴƴata haqqille muɗum ndeysan est ce que ɗum woni ko Allah goya ɗum ɗo firti tan ceerno Khalidou neɗɗo kala kene wadda e ɓi adama yo watte ɓi adama kene heeƴa e ɓi adama Allah woni koye jangguinde en ɓi adama heññu ɗum ko heeƴe mum ɗum jeeyi sababu oɗo dalil kala ceerno Khalidou ko saabigu peccigu caggal maleykaji ɗi kaldinɗani hen Seydi Saar mi salminima lawol gongol a jarama kadi namdal ma woni sababu oɗo nguɗo peccigu ko Allah subhanahu wa ta'ala ene yamiri maleykaji yo peccuɓe kamɓe banu israila en ɓe tini ɓe jamirama hande oɗo jamma wotoɓe baldu e qibɗiyanke kala israila najo baldannoɗo e qibɗiyanke woto waldu e mum yoɓe certu caggal ɗum soɓe gasni ɓe pamodiri e ɗum yoɓe mbar eɓe jogui borti tokosi taw ko baali mabɓe jibinnoɗo ɗin ɗon borti yo wode hen koɓe ƴetti ɓe mbara soɓe mbari ɓe ƴetta ɗam ɗon ƴiƴam ɓe moddinoya e cuuɗi qibɗiyankoɓe ɗi e on ɗon saaha ma cuuɗi qibɗiyankoɓe ɗi ceertu e cuuɗi banu israila en so keedi banggue qibɗiyankoɓe keedi banggue banu israila ne jogui cuuɗi mumen to mbaali israila naɓe mbaali cuuɗi keddiɗi joni banu israila mbaali ga en qibɗiyankoɓe mbaali to joni cuuɗi ɗi qibɗiyankoɓe mbaali ɗi yoɓe mbar borti mabɓe ɗam ƴiƴam jaltudam e ɗin ɗon borti ɓe ƴetta ɓe moddinoya e damude cuuɗi ɗo qibɗiyankoɓe ɓe mbaali ɗo maleykaji ɗi ko garoji e jammagu he soɓe gari e jammagu he kala suudu nduɓe tawi ene moddina ƴiƴam taw eɓe gandi ko nduɗo suudu woni suudu qibɗiyankoɓe joni holko addata maleykaji ɗi garata ko warde sagataɓe mabɓe taw ko boombi holko wonata sababu maleykaji ɗi ene mbara ɓen ɗon sagataɓe boombi taw ko qibɗiyankoɓe aɗa andi hakkude mabɓe e maayo ngo ene woɗɗi hakkude mabɓe e maayo ngo ne woɗɗi so tawi Musa o giddidima e ɓeɗo yimɓe foof 600 ujunere neɗɗo ɗum ɗo wawa yaltude wuuro taw leydi tinani
soɓe tini noon ɓe jawat heftadeɓe eɓe mbawi foldeɓe siki firawna ko neɗɗo jaaƴƴo laamu ko neɗɗo laamido ha ɓurti ko neɗɗo kewɗo doole ko neɗɗo jaaƴƴo laamu e dañal e kattanɗe e doole so tawi ala ko waɗa Allah wi jalte tan ɓe jalti o yaltidi e oɗo zamanu nden noon firawna yawat tinde so firawna yaawi tinde o yawat heftadeɓe so heftimaɓe omo wawi foldeɓe o hefta banu israila en joni noon Allah waɗaniɓe ndeɗo feere beele eɓe mbawa dañde jaam haade ɓeega heftadeɓe to ɓe goddi Seydi Saar konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalid ko mbiɗen joni ko tan Allah kala ko waɗi dalil mum ne yeeso wonno kiiɗo keeweki so girñitima wi ne yaaha wawa ceerno Khalidou ne ɗeɓa mettude famde e haqille kono kawisaji Allah ɓuri ɗo ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salminima lawol gongol ɗon ene ɗeɓe mettude famde seeɗa kono noon ine faamo Allah subhanahu wa taala waɗiri ndeɗo feere ɓe dañi e ɓen gueɗe ɗiɗi kamɓe banu israila en gueɗel gadiŋel ko gelɗo gueɗel ngel kalɗen joni hande jamma eɓe ganniyi faltade lelɗe mabɓe sukaɓe mabɓe rewɓe mbasa waldude e sukaɓe rewɓe banu israila en sukaɓe rewɓe qibɗiyankoɓe jaafo ɗum sukaɓe mabɓe rewɓe mbaala banggue kamɓe koye mabɓe mbaala banggue ɓe mbasa rendude e qibɗiyankoɓe kamɓe banu israila en koreji annabi Moussa ɗi waɗi ɗum noon ko beele soɓe keedi banggue ɓe ƴetta ƴiƴam burti mabɓe ɓe mooma e damuɗe cuuɗi ɓiɓɓe qibɗiyankoɓe ɗi so maleykaji gari kala nduɓe tawi ene mooma ƴiƴam eɓe gandi ɗo ko qibɗiyankoɓe tan goni ɗo maleykaji ɗi gari jamma e on ɗon jamma ɓe mbari boombi qibɗiyankoɓe ɗi ko heewi hen ɓe mbari kamɓe maleykaji ɗi aɗa andi koɓe mbaɗiri noon Seydi Saar ɓe mbaɗiri noon ko so tawi qibɗiyankoɓe pini kamɓe ɓe koɓe roƴoɓe kamɓe Moussa en koɓe roƴoɓe so qibɗiyankoɓe jiddi gari tan tawan ɗon banu Israila en maɓe taw ɗon boombi mabɓe ine mbara haade mabɓe sohlirde abbade ɓeɗo ɓe jawa heftade ɗumen maɓe toppito holno ɓe birniri sukaɓe mabɓe waraɓe ɓe taw ko ɗum ɓurata tidde e mabɓe nde ɓe gasnoyita ubbude ɓen noon tawata Moussa en goɗɗoyi ɓe jawata heftade ɓen nde ɓe keftoroɓen tawata jettima maayo ngo nde ɓe keftoroɓen haaɓe mbiya haaɓe kefta ɗumen tawata ko tacci maayo ngo kamɓe ɓe mbawa taccude ko ɗum woni feere nde nde Allah fewji mbare sukaɓe mabɓe rewɓe soɓe pini haade mabɓe abbade on maɓe jiid huccande sukaɓe rewɓe waraɓe ɓe haaɓe gasna soɓe gasni ɗum nde ɓe kuccanta on tawa non jettima maayo nde ɓe jettoto maayo ngo tawata onon on peeci maayo on ɓenni ɓe keede o ga banggue keedon oto banggue so tawi ɓe jiiɗi ɓennude ɓe mbawa ɓennude soɓe naata e maayo heɓe joolo ɗum ɗo woni feere nde Seydi Saar Allah subhanahu wa taala haalni maleykaji ɗi ndeɗo feere Jibrilu haalni ɗum annabi Moussa haalni ɗum yimɓe mum woni banu Israil kamɓe foof ɓe jaaɓi ɓe paami e gueɗel gonguel ñande hen kamɓe fof banu Israila en ɓe mbi eɓe jogui julde e oɗo jamma kadi ɓe punti Israil kamɓe ɓe punti qibɗiyankoɓe ɓe gari ɓe mbi hande jamma emin jogui julde emin jiiɗi luɓon min kanŋeji moon luɓon min cuɗari moɗon min cuɗoro e oɗo jamma so min jamma o so ɓennuyi min gartira cuɗari ndi ɓe gari e ɓen ɓe kalni ɗumen kanɗon haala ɓen kadi luɓiɓe ndin ɗon cuɗari ɓe ganni yi ko yaadude hen ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle. ceerno Khalidou firawna foof e jogade renseignement ji e ñukkintoɓe e yahoɓe ne ñukkindo ko yahata hande no laamuji men ɗi mbayni aɓe jogui renseignement ji aɓe jogui ñukkintoɓe
wadɓe civil yahoɓe ne ketto ko yimɓe kalata ne ñukindo e internet ne ñukindo partout ceerno Khalid Fir'auna tinani ndeɗo feere fewjama ha tappama markama ala ko heddi so wona udiyal amru est ce que ko ni tan ɗum yaari ceerno Khalid e Seydi Sar ko ni alhaali o yaari Fir'auna ko ngaari bondi ala kawismo hollaka kono o jaɓani aɗa andi annabi Moussa hakkude makko e Fir'auna ko hunde hawnino no feewi Allah subhanahu wa ta'ala waɗi annabi Moussa o neha koye galle Fir'auna ha o dañi duuɓi 3 nde o dañi duuɓi 3 ko nden o yalti leydi Misra o fayi to wiyete Madiyan to ko wuro annabi Shuaybu en ndewino ɗon ko toon o resno kanko annabi Moussa o woni Madiyana duuɓi 10 yante duuɓi 3 o wonno Misra ɗi woni duuɓi 4 caggal ɗum o arti Misra laawol ɗimmol kanko annabi Moussa o ñiiɓi Misra duuɓi 3 omo nodda ɓeeɗo Firawna e yimɓe mum yoɓe gonɗina Allah kadi eɓe cali on saha nde ɓe ngari ha ɗo to jaareten ɗo Firawna jogori yoolade e on ɗon saha annabi Moussa ina yaara duuɓi 7 duuɓi 3 adana o yalti o wonoy Madiyan duuɓi 10 woni duuɓi 4 o arti kadi Misra omo noddaɓe e rewde Allah duuɓi 3 ɓe jaɓani gonɗinde ñande ɓe jogori yoolade Moussa ne yaara duuɓi 7 ɓe jooli Moussa jokki e yamirore Allah duuɓi 5 goɗɗi woni duuɓi 120 ko ɗum ɗo woni gurdam annabi Moussa o wuri ko duuɓi 100 e duuɓi 20 kono noon o waddi e Firawna golwole kewɗe o adi fof hollude Firawna ko dokkoru makko ndu e jungo makko ranewo ngo Firawna gonɗinani Allah caggal ɗum o addani Firawna duuɓi kokke duuɓi 7 ɓe toɓaka taw noon ɓe gurno ko e ndema o gonɗinani Allah o addani ɓe ilam ɓe gonɗinani Allah o addani ɓe ko wiyete baɓɓatti ɓe gonɗinani Allah o addani ɓe tenɗi ɓe gonɗinani Allah o addani ɓe paaɗi ɓe gonɗinani Allah o addani ɓe ƴiƴam ɓe gonɗinani Allah o addani ɓe melsitede jawɗele ala fof ko nafi ɓe wadde noon ko yoolayru ndu sakkiti ko ɗon woni ɗo jaareten joni wadde Firawna e Moussa Seydi Sar ɓe mbaddi golwole kewɗe kono mo jogorani malede maletaki mbiɗa heewi wiide moƴƴere kala ko nde moƴƴi ma wor caliɗo nde kono caliɗo nde o so tawi a yeehi ha nder wona kanko sali ala hay goto ñaani moƴƴere o wondi ko yeɗaka e ndeɗo moƴƴere caliɗo moƴƴere wona kanko sali moƴƴere nde ko moƴƴere nde salimo o ala gueɗal e nden ɗon moƴƴere kono so wonano ɗum Firawna yi gonga laaɓɗo cer laabi limtinɗi gongaji kewɗi taw gonga foof on ɗon gonga goto tan ene wawno wonde sababu o rutto e jomiraɗo o daña jaam o male eyyi kono neɗɗo mo fodanaka jaam o dañata jaam Seydi Sar konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle ceerno Khalidou ɗo tan yoni darsu jiya moƴƴere yimɓe jiiɗa moƴƴere nde an tan goto donka yiide moƴƴere nde caloɗa moƴƴere nde wona an sali moƴƴere nde ko moƴƴere nde salima moƴƴere noon so salimama a wawata yiide moƴƴere wonde e nder moƴƴere nde ƴeew tan annabi Moussa duuɓi 120 ƴeewa Firawna duuɓi 160 e ko fawi ene wuuri ɗum e nder duuɓi 120 to gama duuɓi 30 fayi ɗo ƴeewa golwole ɗe annabi Moussa waddi e Firawna e lema yo qur'ana ɗeɓi wontude kamɓe ɗiɗi ceerno Khalid ndeysan ceerno Khalid yewtere men ari e seɓɓitade ari e woɗɗoyde kono yimɓe jiiɗa sirde men e jiiɗa sirde mabɓe tawnoɗo histoire mi watta haqqille no feewi ceerno Khalidou ɓe gardi ha ɗo henna holɗo annabi Moussa wattindi e mabɓe e kamɓe kala toɓe mbattodiri ceerno Khalidou bisimilla eyyi Seydi Sar mi salminima lawol gongol hankadi yewtere men koko seɓɓiti inchallahu taala so Allah newni ɗo e balɗe ɗiɗi eɗen mbawi gaynude hakkude Moussa e Firawna e on ɗon saaha bisimilla
ɓaggoɗen banggue goɗɗo Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol ɓe luɓima cuɗaje ɗiɓɗiyankoɓe kamɓe banu Israila en ɓe jeehi ɓe nawi ɓe mbi eɓe jogui julde e oɗo jamma ɓe jogui kew moɓe kewnata e on ɗon saaha ɓe mbaldoyi e ndin ɗon cuɗari taw noon ko cuɗari kewdi ay ndiɗo cuɗari ko ndiɗo biyetaɗo Moussa oya mo ganduɗa ko Jibrilu neno ɗum on ɗon Moussa ko ndiɗo cuɗari o nanguno o wattoye ɗum gaari taw noon omo noddire inde wonde wiyetede Samiriyu ko Moussa woni inde makko tigui rigui ko ndiɗo cuɗari o waɗa o tafoyno ɗum gaari ko ndi cuɗari wonno eyyi ko kawis noon Moussa en ɗiɗo annabi Moussa e Moussa Samiriyu kamɓe gonduno Moussa Samiriyu nde jibina koko wedda ko Jibrilu arata ñande foof muyninamo adda feɗeni mum muyninamo kosam nehimo koye nder ladde ha o mawni kanko oɗo ay oɗo wonti kefere o naata e jeygol Moussa mo annabi o ko kefere nehimo o mawni o woni annabi o naatoye aljanna o to Jibrilu nelatanoɗo e Moussa o ko on nehi ɗum on naatoye jeyga ayi ɗiɗo kawisaji Allah kulɓiniɗi no fewi Moussa en ɗiɗo hen goto ko Jibrilu nehi ɗum Jibrilu ko on heedi hakkude Allah e kala neɗɗo wonde nulaɗo on nehimo on ñamminimo on muyninimo on renimo e nden ka Allah kono o naatoye jeygol Moussa o ga neɗo ɗum o ko kefeero ɓurɗo bonde e kefereɓe kono on naatoye aljanna woni annabi e gurdam mum wadde Allah hay goto wawa famde ɗum won neɗɗo neɗɗikinoɗa ngo ƴeewa ko Allah sohli e ma ko gona ɗum ene wawi daña jaam yo Allah wallu Seydi Sar ɓe luɓima jamma ari noon ɓe mbaldoyi e ndin ɗon cuɗari caggal ɗum jamma ari ɓe paltima lelɗe ɗe fodde no Jibrilu wirunomo ni kanko annabi Moussa caggal ɗum maleykaji ɗi gandiyima arde e jamma he ɓe kirsi borti mabɓe kamɓe Israila naɓe ɓe ƴetti ƴiƴam jaltunojam e ɗin ɗon borti ɓe moddinoyi e dame ɓiɓɓe ɗiɓɗiyankoɓe ɓe taw ko rewɓe goni toon boombi maleykaji gari kirsi ɗin ɗon boombi joni noon jamma yeehi ha hankkadin feccinoyi ɓadima wedde Jibrilu ari wi Moussa hankkadi jeehe Moussa o ɓoogodi o mooɓi dendagal yimɓe makko banu Israila en o yaadi e mabɓe koɓe 600 ujunere fawde seeɗa o yaadi e mabɓe nde ɓe jeehi haaɓe jalti wuuro ngo hankkadi leydi ndi ɓe cuwa yettade maayo ngo ne fotti seeɗa ko ɗo henne yimɓe Firawna tini ko ɗo henne Firawna tini ɓe dogani nokkuji mabɓe ɓe gari kalnimo aha Moussa de yeehi yaadi mana e konu ngu foof o yaadiɗo hewɓe de ɓe giddi ɓe dagani to Moussa en gonno to e on ɗon banggue ɓe gari ɓe tawi ɓen jeehi kono ɓe tawi ɓiɓɓe mabɓe taw ko ɗiɓɗiyankoɓe hewɓe boombi ine mbara joni noon ɓe cohliri ƴewde ɗin ɗon boombi ɓe gubba ɗumen ɗum ɓuuri tidde taw soɓe gasni ɓeɗo mbawa ɓoccitade maɓe kefto ɗumen ɗum noon Seydi Sar ko ɗo henne kande tan yewtere nde so hawri e welede Allah ha janggo jokken golle holto ɓe battidi ɓe keftoyima ɓene ɓe keftoya hiɓene holto hakkude mabɓe rewi inchallahu taala ha janggo Seydi Sar mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya wona jaam mi duwanimama ko gonumami duwanade yo Allah waɗe ɓesgu he barke Allah hokkuma ñamde e barke mabɓe Allah waɗana noon dendagal julɓe kala ɗum noon mi salminima Seydi Sar mataw ko ɗo katen eyyi ha janggo so hawri e welede Allah noon mi salmini yimɓe foof kala keɗotoɗo en ñaguima Allah yo Allah moƴƴan ɗum ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Khalid Abdullahi Sy en arno notade musidɗo mum guiɗo mum sehil mum bandum ƴiƴam mum hono Sar Abdullahi Sar ɗum noon yo Allah hokku en hawrude e janggo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Seydi Sar ya bi salam
ثم سلم على النبي أنواني شفنا وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أنواني شفنا وويل الله تجيجو أبرني daha taga ka honoma ceerno Khalidou mi wi amina ya rabbi ya rabbal alamina duwaw ma o yo wontan min baade yurmede ɓuuɓol jaam cellal kisala ya jeende duumo e pittali men wontana men neema mo alda e bewre ɗo gonɗen kala pittali men peera ɓerɗe men peera gonane welwel to gille Allah toɓa e dow meɗen gañgu maaya eɗen kala gonen e welwelto maayen Allah weele en jehen aljanna ha jooɗen eɗen kalta daari aduna ɗi kaltanno ɗen jomiraɗo de ko bawɗo ko kattanɗo yo waɗanen ko ɓuuri ɗum bijahi annabi o sallallah alih w sallam ceerno Khalida jarama eskey tarikh o weeli tarikh o yurminima tarikh o hecciɗini ɓerɗe ruttini ɓerɗe won ancuɓe aduna o ni hande o gam heɗaɗiɗo tarikhaji eskey ceerno Khalidou aadi men janggo alarba inchallah yo Allah rokku men tawede dusata men ñuuña ñaña weltina fittadu ko ceerno Ousmane Ly gorko mo dumɗo koɗo men ko ceerno Khalid Abdullahi Sy gorko mo soringo to karallagal to ko musidɗo men Seydou Abouba gorko mo Louga Seyba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalane musidɗam tedduɗo ya fama adama ileki ñamno dandamanuho sabu ɓerɗo winde ya fama adama ile